weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to guiraya rewo to guiraya worgo to jiwola rewo to jiwola worgo to silla rewo to silla worgo to doodu to jofana to diala to hoore fonde to koɓɓillo to dabiya to ciloñon to wudduru to keeɗere to aali wuuri to sadila ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno sar abdoulaye sara to ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie ambassadeur joɗiɗiɗo leydi japon e nder leydi mauritanie udditidamal wonande étudiant mauritanie naaɓe jiɗɓe kay jokkoyde jangdi mumen e nder leydi japon to leydi sénégal ousmane sonko e yaadiɓe mum yinnoɓe wangoyade nokku biteɗo tayba ndiaye to sérigne touba ɗuftino fodde balɗe tati ɓe baddi garmi gara musto e koninkoɓe leydi ndi kono haɗani kam o yettima nokku to leydi gambi ma en ketto cimtol musidɗo men koddan ene Abou Bah to leydi mali to leydi ne mali biteɗo bolo ɓuuɗo lolide ali diallo puntunoɗo famille soumaïla sisé e saaha dahano o namdinoɓa rançon woni jeenari ken qime ha capanɗe 4 million ko fati e goppitgol soumaïla sisé o wiyama teeɓa o ñawama taƴanama kay duuɓi 5 e kaso kadi omo rutta million ngaji 40 ɗi o funtunoɓe ɗen to leydi burkina faso yimɓe ɓe allah danduno e wargoji badnoɗi e nder wuuro kara ñande nogas lewru avril gonɗe ɗo ɓe mbaɗi conférence mabɓe de presse hollirde kay e yidde andinde yimɓe holno jargu ngu yaari to leydi nigéria e biteɗo Bola Tinubu ko hoorejo kesso cuɓaɗo e oɗo saaha joni yo ardo leydi nigéria mo suwa ƴettude golle mum fodde lewru hande o wonno ko caggal leydi o arti ñande aseda ɓennuɗo to Lagos to leydi Côte d'Ivoire Simon Bagbo gonnoɗo ex premiére dame woni tigui gonnoɗo joom suudu Laurent Gbagbo o waɗi meeting makko molanteɗo Allah ñande aseda ɓennuɗo to Bouaké o namdima pardon woni yafuya faade dendagal ɓesgu leydi Côte d'Ivoire kala kabaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Syrie yen to leydi Russe ha to Espagne bisimilla moni ketki hotodirte joni piren pacciren ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴeewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɗen kollaɗi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittade cafroje yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kononne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kami liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde 4 mbuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko wees walla ni orange money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e whatsapp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollojiɗemo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222
32 62 04 96 walla mbaɗa 48 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo men ko kiiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele avc karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde siit gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñawmo joguiɗa o mbete gorel teyyane safra ɗuma jahata koto siit mabɓe internet a mbaɗa www point gorel teyya point com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene dando faade gorel teyya cafloro ɗena kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e bâtiment ji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi kuura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓanɗe temedere hakkude mum e Auchan koni hen sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo waddude e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa les bottaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa
kono kadi sa jokkondire comptoir français d' électricité a mosat hatina a heeɓi ko laaɓi sa yiɗi jokkodirde maɓɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni eɗen goni aaɓnde goo lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñimen Saydou Abou Bah kabaruji men ɗemgal pulaar ko leydi Mauritanie puɗorɗen coordination centrale landa laamu woni landa insaf taw ko coordination halfinaɓe ko fati e ruma jarribo landaka ɓe jooɗima batu mabɓe yurlitade noon ruma jarribo o no fuɗɗori ni so tawi kay ene rewi lawol walla so tawi holko foti memtede hen addino batu ngu noon ko biteɗo Mohamed meeɗay ne woni e yi ko kañum woni hoorejo landa insaf ka batu ngu noon ko yidde wadde ɓeto mabɓe kay ko fati ruma jarribo ko fuɗɗi ko kay ƴewde so tawi ɗum ne rewi lawol jokke walla kadi so tawi holko foti fewnitede hen ɓe mbawa garɗitin ɗum hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie jeen ha to Nouadhibou e nder dahlet Nouadhibou ko capanɗe jeenayyi e jeegom liste tawate toon taw ko ɗaftodiroɓe ɗiɗo sungoji municipal législative et régional baɗoji ñande sappo e tati lewru me ndu gonɗen ndu e nder dahlet Nouadhibou noon ruma jarribo o fuɗɗima e ɗum rewi lawol hano hannirta ni hay caɗele goote ala taw kay ko teska toon ko capanɗe jeenayyi e jeegom liste tawate toon hen sappo e jeeɗiɗi ko ƴammoyoɓe kay yidde wonde conseil régional taklid Nouadhibou o capanɗe nayyi e jeetati ko yidɓe ardade commune aji jeegom tawateɗi e nder daklet o so tawi ko capantati e goho ko ɗaftodiroɓe ko fate siége uji woni yidde wonde heddiɗo député ji joyyi wonde sarɗiyeji tawi ko wonde député ji muqaddamo Nouadhibou e muqaddamo Sami Kala so tawi noon ko liste uji winditiɓe e liste électoral e nder wilaya mo daklet Nouadhibou e nder wilaya daklet Nouadhibou koɓe capanɗe jeegom e jeegom ujunere fayi temedde nayyi e nogas e tato électeur hen capanɗe joyyi e joyyi ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi e nayyi koye nder muqaddamo Nouadhibou ujunnaje sappo e temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeenayyi koye nder muqaddamo Sami ko ɗum woni winditiɓe e nder daklet mo Nouadhibou ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni ambassadeur joɗiniɗo leydi Japon e nder leydi Mauritanie gam yidde kay ɓeydude jokkodiral tekkinde jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi woni leydi muɗum e leydi Mauritanie ɓe kolori wonde kay ɓe udditi damal wonande étudiant ji Mauritanie naɓe yiɗɓe jokkoyde jangde mumen e nder to leydi Japon tawi noon ko waɗoɓe master walla waɗoɓe doctorat ko kawguel noon ɗum ɓe jubbinta noon ko kawguel wonande kay ɗina étudiant ji tawi kadi ko jibinaɓe caggal 2 avril 1989 tawi kadi jomum ina jogui ko famdi kala licence muɗum kadi ina jogui en jokki duuɓi tati jokkude jangde mum taw ko jangde supérieur woni jangde dowrowre tawi kadi jomum ina wawi ɗemgal anglais ngal ko ñande ɗiɗi lewru juin noon fuɗɗoto ko fati dépôt woni jojjingol kayitaji ɗi so tawi noon ko examen ɓen waɗaɓe sélectionné waɗata kawguel ko fuɗɗoto ko ñande jeegom lewru juin 2023 ɓe mbaɗoya kawguel nguel hinde oral ko ɗum ko 5 juillet 2023 résultat ji ɗi jaltoya e nder hakkude lewru juillet ndu so tawi noon ko départ woni yahoɓe heɓɓe kawgal ngel fotɓe yaade Japon ɗum wonoyta kay koye lewru avril walla e nder lewru septembre 2024 woni hitande dartonde ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal pour le 1er mai ko ñalawma windere mawninta kay tawi kadi ko fête de travail woni ñalawma chômé payé wonande kala gollotoɓe ko ñalawma kadi mo gollotoɓe keewi wadde moɓodire mumen binda ɓatakeji mumen hollide caɗele mumen ko hollide caɗele mumen goyto musallaji mumen leydi Sénégal yarani hen caggal e mawningol oɗon ñalawma ko kikiɗe hande o hoorejo leydi ndi hono Macky Sall heeɓi kay foti
tigi hebde ɓatake mum traditionnel taw ko wiyete cahier de doléance woni tigi cahier de doléance ɓen gollotoɓe woni deftere walla deftere taw ko ɓe bindi hen dendagal caɗele mabɓe kamɓe gollotoɓe koɓe paala e koɓe ɗaɓɓirta hoorejo ɗiɗi ndi cahier de doléance noon ma taw toye cahier ji kewɗi ɗi o hemno kay saabu kewɗe majji ko winduno hen ko ɓuuri hewde kay soit taw yewtede ne tawe juuɗe hoorejo ɗiɗi ndi ko wayno kay uddugol société je kala saaha ko wayno diwgol gollotoɓe walla ustugol liggotoɓe ko wayno caɗele jobdeɗe walla arriére ji joguiɓe tawa kadi ko rewɓe salaire aji cuwa yoɓede e rewɓe salaire aji woni tigui arriére de salaire e dendagal yaɓɓude haqqeji taw ko haqqeji gollotoɓe ɗum foof ɓe kewi windude e on cahier de charge ɓe namdo hoorejo leydi ndi siftinde on noon 1er mai ñalawma mo windere nde kala mawninta ñalawma mo windere nde kala mawninta hande umori en koto dowlaji dentuɗi Amérique to nokku biteɗo Chicago ɗum wonno ko ñande 1er mai ɗum fuɗɗino tawi ko grève woni tikkere hofgo juuɗe go gollotoɓe mbanno guila 1er mai 1886 ɓe mbaɗino grève noon fodde 8 heures woni ñalawma wattuji jeetati ɓe gollaki janggo mum ɓe mbaɗi ko wiyete tikkere hofgo juuɗe ɓe mbaddi noon gara musɗo e dadiɓe ɓe hinde police mbedde mabɓe gaz lacrymogène woni tigui ɓe cariɓe cakiɓe calgol musgol no fewi guila nden noon kala 1er mai to hitande kay darima kala 1er mai muɗum ene heewi yuɓɓinede e nder windere he kala taw ko oɗon ñalawma moɓe mbiyata fête de travail jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine maɗa weltare TV ene wiya dendagal gollotoɓe to gonɗon ene goniri ɗon kala min mbi on bonne fête de travail ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Ousmane Sonko e cité muɗum yaatiɓe mum jaɓannoɓe kay to wiyete ɗayba Ndiaye kono noon ko force de l'ordre haɗi convoi makko o kay yaade ɓe paaliɓe noon ɓe woni tigui gara hakkude yimɓe Ousmane Sonko e ɓen wiyeteɓe force de l'ordre woni dadiɓe gaz lacrymogène weddama toon ha kine kaaɗi kono ɗum haɗani Sonko kay yettade tigui nokku o yettade nokku o nawnomo toon noon kanko Ousmane Sonko ko wangoyade kay wango waɗoyde kay koɓe mbiyata neme couture koye nder on nokku noon teskama koye nder on nokku Serigne mo Touba wonno tigui ɗufnino fodde balɗe tati ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to Rufisque Fatou Diamé ko ministre de la famille de la protection des enfants mo leydi Sénégal o joddima e pelle hewɓe kewde no fewi taw ko joom coopérative uji e nder Rufisque o weeɗiɓe noon enveloppe ene waɗi temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi million taw ko franc CFA walludeɓe kay wallude laamu ngu yidde wallide kay ɗiɗon coopérative uji e ɗiɗon pelle rewɓe fodde ujunere temedde ɗiɗo debbo renduɓe ɗeɗon pelle temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi projet taw ko bourse économique ɓen keeɓi kene qime ha capantati e ɗiɗi million woni 32 millions 218 mille francs CFA 3 projet ji tati taw ko aviculture et restauration ɓen keeɓi 13 millions 788 mille 530 francs CFA e mbadi kay wallude miskineɓe projet goto taw ko communautaire tawi kadi ko liggim tawi koye liggima PADES tawi kadi koye ligne PADES ɓen keeɓi sappo e jeegom koye ligne PADES ɓen keeɓi sappo e jeegom million woni 16 millions 19 mille 100 francs ko keeɓi e fewnude ɗum noon taw ko fewnude heblede kay e fewnude caabune e gueɗe nanduɗe hen kala tawi kadi koye miijo hoorejo leydi ni gam riwtude wasam gollade e ustude gam riwtude kay basal e ustude wasam gollade ha tengti to banggue rewɓe cérémonie tottirgol oɗo haalis noon de financement waɗi tigui koto Bambilor e to wiyete Barnier ene tawe nder département mo Rufisque ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeeyan ha to Kaolack kotona musɗo waɗi e nder leggal mbiteɗo ngal Gulañana commune mo Gandiaye arrondissement mo Gocci ene tawe nder département mo Kaolata ko alata hande capantati walla alata hanki capantati lewru setto hitande junnaji ɗiɗi e nogas tati ko sagata gorko goto yani e nder woyndu ko hen o wasi fittade makko omo wiyeteno papa Babacar Diouf omo yarano duuɓi nogas ɗiɗi ko ɓi Malika ba makko ne wiye Malika e nene makko ne wiye Ndeya Diouf ɓe jeeya noon koto nokku biteɗo Gandiaye to no Gandiaye hollirama noon o wonano karɗo cellal saabu kala saaha omo waɗa crise aji no annama barogal ni ne ara e makko so ɗum
ɗum are makko noon omo heewande gueɗe kamtude no feewi caggal ɗum arte makko noon ko ɗon tigui ñande aleda hanki sanga 17 heures woni 5 heures ki yinde ɗum arte makko tawa kadi galle on yeewi ko ɗon ragani woyndu tawete noonu e nder galle mabɓe ko ɗon tigui o fi hoore makko e nder nduɗon woyndu o plongé nder woyndu hende koninkoɓe faabo gaari yaltindemo kay o yaltidani e wonki ha joni koto ley koto Kaolack keddoɗen accident bis bannoɗo aleda hanki sanga 11 heures to no tolno wuuro witego ha hono waɗi no capanɗe jeegom e jeeɗiɗo neɗɗo bowmiɓe hen tata noon ko hen kawri El Diallo e nder capanɗe jeegom e nayo barmuɓe ɓe hen sappo e joyi ne tampi sanne barmu babiraɗo goto noon mo duuɓi capanɗe joyi tawtornoɗo accident o holliri tigui wonde o taccu goudron ɓoyani ko ɗon tigui bis o wirtima ne doga dogdu fakkidu no feewi one miijade kay nduɗo dogdu yataw o bis ne jogori yettoyade e joom o holliri tigui nde o gaynata miijo makko ɗon nani fiyande mawɗo no feewi nden fiyande noon ko ponel auto o fetti ko ɗon auto o yani ha waɗi tallo barigala eɗen mbiya tan dendagal sofreɓe nde mbarata yawde mbawata kay yarude jaam jaam e kala sahaji ha joyi ko biso noon ina biso noon rimduno kay o hollirama biso ne rimduno yimɓe hewɓe no feewi o rimdi kadi manggo wondude e marchandise uji kewɗi no feewi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jen ha to kidira noon ko fedde halfinade ko fati e rewidade jangguinoɓe e janggoɓe e nder leydi Sénégal kañuma yilli kidirnaɓe man ketto cimtola musidɗo men sehil men Amadou Diop ko yoftude mabɓe Amadou Diop assalamu aleykum wa rahmatullah ɗo hannde e mairie mo commune mo Kidira ɗo e mairie Kidira hannde en gondi ɗo e nam ɓeɗe jogiiɓe fannu jangde département o woni gardiɗo banggal jangde tubankore département o woni inspecteur eɓe ngari ɗo hannde kadi pour wawde yewtidde e bandiraɓe jangguinoɓe wonɓe ɗo e diwan o ha wonɓe jangguinoɓe alqurane jiyama ɗo e nam jangguinoɓe français jiyama ɗo e nam ɗum noy ɗi gonɗo goto e mabɓe kadi mujibo hannde batumen hannde ɗo e mairie mo Kidira en tant que kadi ko inspecteur eyyi a jarama mino mbiyetemi ko Adama Bal komi inspecteur de l'enseignement élémentaire to inspection Bakel eyyi hande noon sababu garal amen ngal ɗo ko mataw ardi yewtidde yimɓeɓe hol caɗele école aji ɗi dañi e ɗum ɗon noon firti tan ko hande o en mbawa nawrude jangde nde yesso tawa yimɓeɓe foof goto fof waɗani hen junggo mum ɗum waɗi hande ndemin gari nde wonko min kolliri ɗo pour yimɓeɓe ganda holno école aji ɗi cifori hol caɗele gonɗe hen nde goto fof kadi hokka hen miijo mum pour mbawen ƴewde hono yimɓeɓe cafriri o ɗiɗon ñawuji pour jangde nde wawa yawde yesso donc mbiɗo kadi hay woni seereɓe men nan ɗo kadi kamɓe ko mabɓe noddama pour wawde jokkodirde nde kadi ɓe ganduɗa ko école formation ngaji fof ɓe ndenni ɗo hannde e nder batu oɗo e ene woodi sa ƴeewi hannde ngal ɗo dental e nder ɗum ɗo yimɓeɓe foof goto fof banggue mo heedi o mataw hannde ene nodda e batu oɗo guila jangguinoɓe école ɓe woni classe uji gonɗi less ɗi woni élémentaire woni préscolaire ha yahoɓe hedde collége ɓe kadi so ɗum ɓenni kadi ne woodi kadi wonɓe jangde mumen yaari ko banggue formation professionnelle woni yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ko banggue liggueyaji keblaɗi mbaɗata heddiɓe kadi ko banggue seeren ɓe jogui ko duuɗe ɗum woni daraji ɗi ɓeɓe ko heddiɓe kadi ko jangde pulaar woni ko mbiyeten alphabétisation ɗum ɗon sa wi noon jangde hannde nde a wawa yaltinde hen ɓeɗon jangde nde ko foof yaadinte jangde nde ko jangde pulaar e ko jangde français ko jangde métier ko foof yaadi ɗum ko ɗum ɗon woni hannde minen darde amen ko banggue jangde nde so neɗɗo fof to banggue mo yaari foof o wawa wadde ligguey makko no hanniri ni noon sikkitan bandiraɓe tedduɓe en kettima omo gandanɗon ko kanko woni inspecteur men ƴuruɓe toon hannde to Bakel pour wawde arde jokkodirde ɗo e nam e ɓeɗo kadi jangguinoɓe e ƴewde kadi hol caɗele ɗe gandanɗa hoore maɗa ɗe jangguinoɓe jogui walla janggoɓe ɓe jogui pour wawde sedde ɗeɗon caɗele beele kadi yimɓeɓe ene mbawa hebde jangde nde gandanɗa taw ko jangde gartam moƴƴam arta kadi ɓiɓɓe fulɓe en calminama kadi en calmini weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e musidɗo moon Aboubacry Diop lollirto gawlo ɓalejo ɗo e Kidira Allah jarama on jarama jarama gawlo ɓalejo golle ma jooɗi peewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeyan ha to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo men seydi men Amadou Issaga Kébé assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. غالي أبو باه salmitama eɗen nangal hettoɓe weltare TV kabaruji garanden ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi de hande recensement d'identité ji ne heewi ɗo binditagal ngal rewɓe e worɓe mawɓe e sukaɓe nana naata e galleji goto fof ina ƴetta carte d'identité ina windito ɓe kolliti noon ndeke hewɓe mabɓe jaggama mbiyat ko affaire yakare goni ligganade taw goni koye ligganade parti Ousmane Sonko ɗum noon hewɓe mabɓe jaggama ɗum kamɓe affaire yakare naɓe jooɗi hanki ɓe mbaɗi haalirde mabɓe ɓe mbi ɗum ɗon kala garɗo e moɗo ina namdo carte d'identité namdo ɗemo holton kartal makko holto woni eyyi kamɓe kala garɗo ina namdo ɓe dokki ɗum kartal affaire yakare so holli on dokka ɗum d'identité so tawi holla noon on dokki banggue goɗɗo on mbawata wotande holɗum affaire yakare saabu hankanti on binditima to e Pastef ɗum noon woni koɓe kolliti e yimɓeɓe yonnan ɗum ɗon eɗen gandi kanko oɗo Ousmane Sonko o yaltinide haalirde makko o wi kanko dey so tawi ummima nimme ko tour tan ina wayno laamu o yaltinto holɗum ko ñawode hakkude makko ma mbay ñande 8 nduɗo lewru hakkude makko Adji Sarr ñande 16 ɗum noon o jagui ɗum kanko ko jaleɗe Adji Sarr noon wonko haali Adji dey wi kañum ina ñaagui ñande hen so tawi yonti yo gonga ñaawe so kañum wone fenade feewa kaso so goɗɗo wone fenade yo justice wat gollal mum ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum woni ko holi ɗum ɗon ina wayno noon kamɓe Pastef ɓe mbi ha on ñalawma dawa eɓe paadi ɗum ɗon on ɗon ñalawma so en mima ɗon jehen to e commune Adiyana ina wayno école goto dey e wuuro wiyetego Bissini woni koye frontiére hakkude Sénégal e Guinée Bissau kamɓe ɗe ɓe kolliti eɓe jogui caɗele 2020 ina wayno oɗo école mahano joni noon waɗi kalsuji 6 kono noon école o de ala ndiyam ɓe jahat ko woynu woɗɗundu fodde 2 kilométres toon ɓe ƴogoti ndiyam ɓe gadda eɗen gandi kadi ndiyam woynu kode ala hoolare ɗum woni ko hen ɓe jarata hen ɓe lotto hen ɓe ñamata ɓe kolliti noon laamu ngu yo waw wallude ɓe daranadeɓe beele eɓe daña hayso forage ɓe mbawa dañde robiñaji nde wonno kamɓe Guinée Bissau nawɓe hewɓe ina jangga ɗon Sénégal naaɓe hewɓe ina jangga ɗon koye frontiére oɗo école woni commune Adiyane ɗum noon eɗen gandi so en ummima ɗon Kolda kamɓene de ɓe jooɗima ina wayno directeur élevage o holliti holɗum noddiɓe kamɓe liggotoɓe holɗum éleveur yoɓe mbawɓe joɗade ɓe jewtida haaɓe mbawa wawde taske garowo o beele eɓe mbawa joganade yimɓeɓe layyaji ina wayno kamɓe commune Kolda fof ɓe kolliti weltare mabɓe e ɗum ɗo ko meeɗade wonde ha directeur élevage ina ara ina noddaɓe ɓe mbawa joɗade eɓe jewtiɓe kolliti ko weltare mabɓe weltare TV musidɗo Ahmadou Issa Keɓe goto ko mbotto kabaruji ɗo fuɗɗare radio FM jokkodirde Ghalii Abuu Bah yalla ko walde jam allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi sen wima to Ziguinchor ko ɗon tacceten payanto leydi Gambie to leydi Gambie jaɓɓuɗen musidɗo men seydi men koddanen Abou Bah assalamu aleykum rahmatullah eyyi ko noon tigui tawateɓe ɗo e Kudang Dande Maayo e gardugol Alassane Mamadou Gadio holliri tan nde ɓe jiyani koye mabɓe e landa APR so tawi noon ko coordinateur mo APR ardini ko goɗɗo mo ganduɗa wona ka ɗum jogui majorité ɗo e nder Kudang Dande Maayo so tawi noon ko noon yaari ha hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi e lewru février sungoji leppol laamu ene wayno tan nde ɓe jogori ko rongade oɗo landa APR konngol e Alassane Mamadou Gadio ene wayno ko minen ndi min jogui carte Sénégal naɓe ko ɗo min jooɗi e Gambie ko ɗo kadi min goni e Kudang ene wayno mo ɓe mbi ma ardomino ene wayno min jaaɗat hende wonno dalil o ko minen jogui majorité ɗo min jogui majorité ɗon ene wayno ɓe mbi ko kanko mo ala majorité o ko kanko ardomin ɗum ɗon noon hamin jiiɗi goɗon ewnago kala ɗo gonɗo e APR wonande gardiɓe APR ɓe ɗo goni e leydi tengti tan ha wonɓe Sénégal ɓe tengti e honorable Farba Ngom hamin jiiɗi kaɗo haala nanon ɗum ene wayno noon ko minen jogui majorité o kadi koɓe mbi haɓe pawaɗo men ko kadi ene wayno min mbawata jabde e ɗum fawe do amen joni noon min paari tawde ko hono noon ɗiɗo sungoji garoji hamin paari geddude parti o e min jaltamo joni hamin jiiɗi ko woni hen foof dokkumin hen ko yaawi e ko laaɓi so tawi ko ni laati ene wayno ɗiɗo sungoji garoji e commune gueddoɓe te ɗum ɗon kadi woni ko moƴƴani e parti e moƴƴani e APR pamon noon ko honɗum waɗɗo ko minen jogui majorité ɓe mbi koɓe tottata min koɓe mbi ko pawe do men ko fenade yaata e tengti noon e Farba Ngom kala ɗo gonɗo leydi Sénégal pamon nanon on jarama ko denen Abou Bah gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Kudang Dande Maayo
koddonene Abou Bah min mbiyaɓe tan yoɓe gandu e rango mabɓe nanama e nder windere he kala habaruji men ɗemgal pulaar senno mima to leydi Gambie koto leydi Mali paaden e nder daroɗe yontere mayde ɗe ministre des affaires étrangères mo leydi Algérie woni jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi jokkudira leyɗele mo leydi Algérie biteɗo Ahmed Attaf o waɗino jillu makko e nder leydi Mali tawi kadi addimo toon tawi kadi addunomo toon ko jillu gollal e cehilagal ko yidde kaye ko yidde hesɗitinde jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi kono kadi ko yidde kadi hesɗitinde accord woni sifande taw ko sifande jaam moɓe mbiyata accord woni moɓe mbiyata tigui accord de paix cifanoɗo to Alger ono jaam duumori e nder leydi he ha tengti noon hakkude koninkoɓe leydi Mali e ɓen wiyeteɓe CMA woni groupe de coordination de l'Azawat kanko Ahmed Attaf noon o lomti ko biteɗo ramtana lamra jillu makko noon gaddangu o suuɓi ko nder leydi Mali ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni e saaha Soumaïla Cissé neɗɗo dawrugol jaltuɗo aduna yo welede Allah wone makko caggal kay nde o e saaha nde o biftono kanko wonno chef de file de l'opposition o biftano noon koye tawi ko semɓitiɓe biftinomo e nder hen noon o waɗino e nder hen noon waɗino escroji tawa bandiji wiyoɓe kay ko kañumen biftimo walla ene gandi jokku danguɗeɓe ɓen noon namdino ko 40 millions woni 41 millions francs CFA ko ɗum woni ko namdino beele mbawa woppiddemo ɓen noon ene wiye addi nden fedde ko biteɗo buulo o ɓuuri lollide ko Ali Diallo ɗum wonno ko en 2020 mbiɗen e saaha nde Boubou Cissé nde biftono nde Soumaïla Cissé nde biftono o wonno e ruma jare makko to ñamfuke horeji goreji makko noon kanko Soumaïla Cissé caggal nde yalteɗo noon koreji makko portino plainte wonde kay ɓen funtoɓemo caggal nde kebno 40 millions majji jiyetake nantake woppitaka ɓen noon a porti plainte e oɗo saaha joni noon ɓen caggal nde teeɓa ɓe darima yesso ñawoɓe e nder commune e nder tribunal mo grande instance de commune 3 mo Bamako ɓuuɗo leydi Ali Diallo o ñawama omo rutta 40 millions ɗe woni 40 millions ɗe omo rutta ɗum famille Soumaïla Cissé kadi o taƴanama 5 ans duuɓi 5 e kaso tawi hen duuɓi ɗiɗi ko avec sursis duuɓi 3 keddiɗi ɗi ko ferme omo wona e nder kasoji ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Burkina Faso yimɓeɓe Allah danduno e wargo koninkoɓe mbanno e nder wuuro witego Karama ñande nogasa lewru avril 2023 ɓe mbaɗi conférence mabɓe de presse andinde aduna o pignon national et international kala hono ɗum yaari conférence o noon ɓe mbaɗi ɗum koto nokku biteɗo Ouagadougou to rewo Ouagadougou lamorgo leydi ndi ɓe kolliri noon waɗi tigui ɓe kolliri waɗi bebbeji tokosɗita ko wambanoɓe keceji yummumen hay ɓen goppaka saabu hay ɓen mbarama mbardama e neniraɓe mumen ɓe kolliri tigui wonde kay ko fodde waktuji jeegoma koninkoɓe walla ɓorniɓe téléji militaire ene goni e nder wuuro ngo wuuro witego Ndinguiri ene larwo wuuro ngo caggal cattuji jeenayyi ne gayni wadde ko mbaɗatno ko ɗon tigui jalti wuuro ngo nde jalti wuuro ngo noon barmuɓe eɓe Allah danduno kadi taw ko barmuɓe tokose eɓe Allah danduno ko ɗon tigui goni kay e sippirde nawde kay ɓen gañiɓe barminaɓeɓe kay nawde ɗumen to cuuɗe cefriɗi hono no holliri hono biteɗo Daouda Belem kañum woni porte parole nguɗon janggu taw ko wannongo e nder wuuro witego Karman ONG goto noon ɓe kolliri wonde ko 149 woni waraɓe e nder ngoɗon wuuro woto tawi hen temedde tawi hen nogas e jeetato ko rewɓe 45 ko sukaɓe tokosɓe e nder ɓen sukaɓe waraɓe ene waɗi hen bebbeji yaroɓe balɗe 9 ene waɗi hen kadi sukaɓe yahoɓe ha duuɓi 14 koye nder ndeɗo tumbere duuɓi ko ɓen woni sukaɓe waraɓe de 9 jours ha 14 ha joni ko leydi kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Nigéria Bola Timbu ko hoorejo
kesso mo leydi Nigeria cuɓaɗo e sumgoji ɓennuɗi mo suwata o ƴettude jappere le fol laamu ko noon fadde kene wona lewru joni noon ko caggal leydi o wonno wonno arti noon e nder wuuro makko to Lagos ko ñande aset nde noon arti to Lagos o wonno ko hakkude Paris e Londres o yano tigi hebloyade ko fati kay eno ƴettiri jappere laamu hewɓe noon kolliri wonde o yano koye mbaadi safaruji saabu eɓe kollire wonde ko joom duuɓi omo yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e goho ko kanko kadi wonno gouverneur mo Lagos kabaruji men ɗemgal pulaar se nomi to leydi Nigéria côté Côte d'Ivoire paɗen Simona Bagbo gonnoɗo première dame hoorejo leydi gonnoɗo première dame leydi Côte d'Ivoire woni gonnoɗo joom suudu Laurent Gbagbo kañum tigui waɗi meeting muɗum molanteɗo Allah e nder Boaké kanko ardi noon landa wiyeteka MCG woni mouvement des générations capable o yuɓɓini aleda hanki o meeting makko molanteɗo Allah to Boaké noon ene tawi e nder hakkude leydi Côte d'Ivoire meeting o noon ko lebbi seeɗa tan ko adi sumgoji régional e local tawi kadi ne heddi duuɓi ɗiɗi e sumgoji gardigo leydi ndi e nder meeting he noon yeeso yimɓe kala kanko Simon Bagbo o ñaguima pardon woni tigui o ñaguima leydi ndi kala nde yafotoma ha tengti noon e ɓen tampinnoɓe ɓen lollanoɓe warananoɓe walla kaaki mumen bonno perdunoɓe société ji mumen walla galleji mumen walla liggueji men kala o ñaguima ɗumen yafuya e dillere wannone kay e saaha roɓɓe ɗen jinno heptude laamu ngu e juuɗe Laurent Gbagbo kanko noon holliri tigui wonde dendagal ko waɗano e ko wiyano e dendagal ko famille makko waɗano e ko wiyano kala e ɓattiɓe mo ko banno wiyano kala o yaafima kanko ne omo ñaagui yafuya o erima noon dendagal yimɓe dawrugol ɓe kala ne mbaɗa tigui hono ndeɗo taɓa nde o waɗi beele jamɗe kisane duumo e leydi he o erima kadi Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi ndi o erima ɗum nde yafoto kay Guillaume Soro o ɗaccita Guillaume Soro arta e nder leydi he saabu place mumen e nder leydi he to banggue réconciliation woni bellital hakkude ɓesgu Côte d'Ivoire naɓe siftinde on noon oɗon Simon Bagbo ko nangganoɗo nde soka noon taƴanno duuɓi nogas e kaso ko Alassane Dramane Ouattara noon yaafimo en 2018 habaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men ɗemgal pulaar woni kabaruji men jolam jaɓiri koto leydi Syrie paden Recep Tayyip Erdogan horejo leydi Turque o holliri tigui wonde koninkoɓe makko ɓe hindi MIT woni agence de renseignement de Turque joɓima fittandu mawɗo cetal état islamique woni chef de groupe état jihadiste état islamique ñande aseta ɓennuɗo inde makko noon nde o andira woni inde makko kodo état islamique o ɓe mbiyatamo ko Abou Husseini ala Quraishi Recep Tayyip Erdogan holliri tigui holliri wonde koɓe rewdinoɓe mo koyngela oɗo saaha kala Abou Husseini ala Quraishi ko kañuma lomtino Abou Hassan al-Hassami gardinoɗo état islamique guila kanko ardi état islamique guila ñande capantati lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi siftinde on noon guila 2020 dadiɓe leydi Turquie ene tawe e nder leydi Syrie koto leydi russe paɗen e nder région mo biteɗo Bryansk sara kerola hakkude leydi Ukraine e leydi Russie petrol bombo tufonoɗo e lawol train kañuma fetti ɗum saabima noon ha train o waɗi déraillé hay goto noon mayani hen hay goto gañaki hen marchandise o train noon ko train de marchandise koto leydi Espagne paɗen e nder leydi Espagne bis jollunoɗo saisonniére Maroc naɓe waɗi accident waɗi mayɗo hen goto e capantaro e jeenayi neɗɗo barmuɓe hen e nder ɓen barmuɓe hen jeeɗino ene tampi sanne accident o noon ko ñande accident noon ko altine hande waɗi saga wendoga subaka o waɗi noon ko 50 kilométre to wuuro witego e helva ko wuuro Andalousie musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonganno on habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to Kidira ko musidɗo men Amadou Dioba to Ziguinchor ko Amadou Saga Kebe nangueɗen karallagal ha mbawon yiide en to YouTube ko Saydou Abou Bah to leydi Gambie ko koddanene Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on